Oustaz ma arani en hen ko faati e muñal anandi muñal ko sa nani de muñ tan ko ko metti ko weli ko hewani tan du ya dum yo muñ kono non alay sago min kam de bangi horam bi mi ko neddo kam bay tan way muñje on atte galle he goto to nanne hore makko a fota natude galle he walla o to nanne hore miñiko an a fota jabde sodde galle nannaamo hen bayro jamfirmaamo o don jamfa hewbe non aduna he hande de mbaa wiide buri bonu dum hande ko nafi geeji woni nafi gagal fu burani bibbe yummira bibbe yumma jidube yummay baba wota ko musi musi fof lombo hakkune mabbe an gummoda to gona wiide minirado wala mawnirado dum do a fota jabde dum don dum do podda ko wadirni wadirndani en dum ko sernu tan ko musi musi fof ew an wawde artirde be ko gannada hoore ma ko en dam dam kon hande aduno sa yi hande hulbinima o boni o jibi ma ha jibo jibi ko yimbe be gannada hoore ma ko hebbe caggal galle be ko ben buri bonnude hande gondigal meden jamfa non neddo fuf tay ko biyaado ko juldo mbur sikki tan bon ko foti wadde ko heewi ko wana jamfaade tadjam enda ma ko burngu bonde fuddi koy jamfaade kala kala haala firta yo fam dum fenande koy jamfa jeya fenande tan de yani badal gal ni kon fende ne tan koy jamfa jeya nde wonno kala na neddo hunde ha gaadana dum jango jam baasa wadde dum firta ka jamfi mom parce que won ko fimno e bernde makko ka wadnaani mo dum non alay sago enen mbaawen famde kam hande ko buri hande tungede bawdi eden ngama ko hande o ko cikketen buri famde ko tembude yennata jomon serem be kali be kalti kam kon non dum ene jiya hande ko buri bonnude ni hay dineji meden eden pamdini dum ko ko hunde mawnde woni fenande neddo wala jamfaade neddo neddo kala ko ngannada hoore ma a waawa ad andi a waawa wi tan a waawa gila law kono wiide mbudo waawi damina jomum ha para mbaasa wadan dum taw jomum daminoma dum don ko jamfa bondo te jamfa fuddi koye wiide neddo min ma wadan nangam tawande kalata nde ad yennata jomum alata powda dum neddo sada wada hu sada be wadani hunde ene waya hen saaji nimbe am wadani hunde tawara andi kaade faydume gonga ma wadan mo ciagal mum firto dum wi'ataake jamfa dum wi'ataake jamfa koko firti kono wana e welede ma kono an adande kalta nde haalani gonga te ade yennata joma jogarani wadde dum jamfa fuddi ko gelande miijuma go arinde wadno won ko firtoto yimbe ne paamana ma odo di wana ni wonno sago makko kadi yimbe mbaasa rendinde non ko woni ko firti taw koko jogarnda wadde e jamfa dum kadi dibi nandu kon wana gotum bude adan ma hunde tan do joni joni mi haalde ma ha ka jakkawri en radio Fulbe Allah wada mi ara ha to en motam woda ko dañi hen probleme mi tarda arde do mbi aw ko jamfidu mam fonno ko yottaade do gile ero taw non won ko kalime lawle ko dum haadi mi yottaade dum don wadde firti ko won ko kali dum kon wana dum wonno faandaram min mo ganda hoore ma dum heptimo ana do way faamande mi dum don kon non adan ne dum wadani taw won sa dandi a watta bandiraabe tiddu ko do jamfu fuddi te hande ko buri heewde hande e ko batten ko en rendo meden ko kala ko neddo tungan ma wi dum tan e ndejja dum wadi bonbe be be kulbini yimbe hay mojjube be dum wadi hande anda mojja anda bondo so wana kay ko gaddu dum ko selli parce que hande hay yer neddo halan ma gonga mbiya odo ni woni ko funtudim dum wadi jiya neddo taw ko ballannodo neddo ko no mudum jiya goddo daro sa walli mo no bonna sabum kaari walla no mo bonni on kaldu dum ona fugini o fota wiide non parce que ballado bonni o ena wawa taw mo jogori wallude taw wana gotum ko dum wadi hewbe en mbi joni wallude ni jaraani an jogade sehil ni jaraani ala wana non jogade sehil ne jari wallude ne jari ballatedo bonno ko bonnuta mo won mo balluda mo cikkuda sa walli bonna taw non bonnata pular ni wiya kala ko hula e jamme ne tawe jam kon wana gonga ko enen mbi non kon min mi jabaani dum ada miijo min so mi ummima do mi naati en dudo suudu jinne nan ton mi naato ham yalto hay mbubbu tala hay ngolol ala ko wadde firti ko an ko miijo ma tan nawi ton ko cikkata ko taw wotaani kon no eden tungata kala ko miija jamma de nay jamma kono min mi jabaani dum aha min mbudo wuro amen niima mbudo marno don koyde mi ya ha matam taw ko jamma wiyeno mato jinneji ko jogori halni demma mi waram mbudo sikki ni jinneji nan taw hay darde ka ala don hay golol mi yeta mi yaha mi artata tan mi yaade jam ne ala jam ala don te cikano ko dum ko ala don wad non neddo oto jabat e kala saha wiidi tan ko miiji fof dum woni ko wodi ko neddo yo ardin ko idi fof gede Allah kon non rento kale de dum non kajami rutuma kongol ha yeso nde wonno koy kaalo jenan do joodi enen medat hen seeda tan dum ha yeso non ma sha Allah wadi fayda jeenaba bismillah ba non tigi kadja weltanama ko nodi meden gil altini ha hande alchemist hande no ngarten ko solution de wonno gil hankel kuddim hen en no feewi ko tobbere meden ko jamfo wonno o bandira barbe didi wala ngi mbiyen ko jidu bi yumay baba fami goto he go mirado kay jamfi o donete mawnirada
heewbe non gandani saabi ko debbo de wonno be bi ko debbo saabi wi mbakay yo change di do ne ti kaytaaji o watta e galle mabbe ha dum do fo way tawde ben e der hen non kanko miraado o yide mo galle goddo wodi he mawniraado ko jammo yaari hen ko sababu jiknaade makka saabi kedi o wodi dum mi hande se garti e solution ngadi comme no alsanso wi ni ka jawon mari generaliser wona o do bonda tan kambe fu ko be bon o do ko mojje kambe fu ko be mojju idi foro yimbe baawo serndodi kadi sihila gal e goddum holon desndata kungima holon desndata ko dum do sa andi dum tan an may andu holo fatma jamfade wala holo fatma jamfa sabona hande yimbe be jalan dum fu biya bon o pis ko jalani kambe waawi resndodi sirlu jam ko hanki en kali hen be bi ko deftere ne il faut ganda dum ha parma ken ne so yi ha holi mam ha en resnde ma wonko an a futi wadde remettre en question bi o ko tagi o holi kam ha o resnde wonko den no mata so yi ha wadi dum ma wod ka wadanani wala ma wod ka jamfirakem il faut ko namnal faadi oustaz hande jamfuji ne kewi o wadda men point de vue mak hol ko saabi do jamfuji kewi gidel gongel do hol ko l'islam wi e nedda jamfotodo oustaz ko dum woni namnam faade ma non tigi machallah wadi fayida di jedu nani cierno ousmane e jaynaba bismillah ma di jedu ey mi weltima ne fewi kadi mi weltinima grand o do nayori do ne tawno ene wayno kala ko fonno